la ilaha illallah kono ko min jaɓi mbiɗa andi kam Sénégal naaɓe on ngurat ha ley aduna o taggo on meeɗa yiide hono oɗo laamu e gite mum gila Allah tagi kam yiide président jooɗo e nder oto debbo mum ne banggue ne dognano hoore mum ɗum ɗo ko bandira worɓe ɓe ko gacce mon de wonɗo onon makki wone haaldude wone worɓe nan toon ko nandi hen e Amadou Dia en foof mbiyata ko hanti min mi woni lamɗo mi woni député mi woni ministre mi woni goɗɗum mi waɗi goɗɗituɗo mi woni président mi ala jot pour nangude joom suudam mi waɗa ɗum e oto mbiɗa dogna e nder laabi mbiɗa yurlino e joom suudam kode makki kode danɗo debbo o jaaɓi yalla juutnu gurdam ma saabu ɗum gurdam ma ne waɗi nafoore eyyi mi waɗino vidéo ko ma jaabaki kam ha joni koye ma gonmi Macky Sall eɓe mbimi min ko mbeɗa jaɓanma mene a fewndi Sénégal ha pewnuɗa guenale Sénégal mi anda son jii on vidéo ɗum ɗo oɗo vidéo Macky Sall waɗirimo ko onon bandiraɓe worɓe ɓe kala keɓɗo hen liggey bureau nattiti jogade jot debbo mum funtata debbo mum jaldata e debbo mum haala kam jollude debbo mum e oto ina yirlo ina ndaara wuro no wayi ina yirlo e nder wuro ganduɗon makki woni koye wadde mon toujours no hey calen fenade wallahi billahi e barke salatul fatiya makki woni koye haaldude mon onon bandira worɓe liggotoɓe ɓe ngala jotuji hande ko Dubai ɓaawo janggo ko France ɓaawitawel ko Amérique kala jagguɗo kam ɓurani président jaggude kala baɗɗo voyage ɓurani président wadde voyage makki woni koye haalnude mon yo battu jonnude rewɓe mon ɓe e oto oɗon jirlunoyaɓe ina waɗi fayida sanne machallah bandira worɓe ɓe ngala jottude e rewɓe mumen ko non gonmi haaldude jogoɗe jot ko fotino président Sénégal nana yirlodo e joom suudu mum e oto ne fijani jalla ina moosa jogo jot debbo ma mbatta ñaaƴirde debbo ma jaltida e mum circulation oɗon jaaha oɗon mbaɗo e shopping oɗon mbaɗa happiness oɗon mbaɗa wellness mon ina jurna balɗe debbo mais an kay toujours je suis occupé bureau galle taw noon aɗa jogui jot andaɓe ɓe mbatte waɗande ni rewɓe mon ko ɗum rewɓe kaaja ko ɗum ɗo haajuji amin goni gorko jaggata ha ɓurta ha jejjita joom suudu mum mbatte wadde no Macky Sall waɗi ni Macky Sall hokki mon exemple goto on ɓurani on wadde occupé mais omon jirlodo e debbo makko mo daara wuuro ngo no wayi ɗum ɗo ko Allah tan ɓeydata ɗum e duuɓi makko e barke Allah wi ko min beltin pittale rewɓe mon ndalte rewɓe mon ko jiiɗi mbaɗu non ɓe ni